daninoɓe atri majunoɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Bida, mi naulir take, oh mi sere take. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, dia pasti mani. Gam han kadi yo feram boni mi mese kadaw ndek ana daway wiye gamina nam kade peño wallahi yortinam kade gas Ça va? Ça va bien. Adani? Comment on alhamdulillah. Hore ma saburi? Comment on ke? Yo njim ko ngumu da kacida. Mami hajeto. Eh, tu vas manger des fruits qu'il faut te lever, tu vas manger toi aussi. Bah oui, le loroni nyamta yerta. Non, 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 tu vas te lever puis tu vas manger aussi, c'est bien aussi. Oh. Amadou! Wayagam! Amadou! Amadou Forton! Wayagam! Ngel mayi Amad Forton wallahi burkan fil bokan ndek an khaysam an ndek an wujam kay bokan ndek khaysam na lura ka amina ndek an wujam khaysam bokan wallahi wujjan kalis burkan suko sa awra bokan wujam khaysam bokan ma ilaha illallah Abdurrahman wari bukay men ko amina nawi khaysam bu ndek bokan amon ko ci gal amu ci khaysam Ça peut te donner quelque chose pour manger un peu. On ne veut pas te voir comme ça. Nani kado hal. Te godane bukal de nanam don. Amina ho ndek yo ko bukan woni gudde gallo Antu bila won dum est-ce que lamma
ko warano vraiment hande noon min Amadou mi waɗi ko boñ Abdourahmane warat Boukari te Boukari kam noon awani ɗum ɗo hakkude amen de to namdum hande Boukari kam hande kam ɓurti vraiment ɓurti no feewi sah kono noon Allah an kam haɗa andi ko woni e ɓerdam Abdourahmane wara Boukari tan Abdourahmane hiɓɓito kaso nde jofde mi wawande ron ɗi nayyi fof somi roni min goto ɓuuri ittu e feccede hande Abdourahmane kam meɗen fitin mum jogayno o siiso yo pol kilo o yo pilsion e ɗiɗi wonno pop yuppat ɗum hande ko dow Boukari mi sikkani kam ma Boukari yaltitto no fittando wawa won Abdourahmane ɗe guite jiirumi ɗum ɗe guite assensé bonne tan jagga Boukari nder ndu suudu renay taw feeram yumtide walla renay taw jiltonon komi heeɓi ɗum ɗi gulal ɗi goppumi o galle Boukari hande renay taw ko ambulance yaltin ɗum galle ode e kasanka kono wallahi nden so Abdourahmane jaggama tan ha gari mi daari mbiyami ɗumen o ko assensé sukuña barowo yimɓe ɓalwuɗo ɓernde bonɗo force yalten xay wala marɗum sese ala hen Boukari woni gudde galle on deke Abdourahmane calme-toi. yow woti wiyam calme-toi o woppami liggi ɗum hey jolo de putina kam gido ko non so yimbe kadda mi biyo ko bonno ko maraka barke te an won bonno o an ko tay nyakuda fayda an oro firma ni ne firma le pio cugulen an ko mawda wadu fir do ne suddo ko ngela ta nyamde ko mburu kilo e dir mburu an Abdourahmane o jimare man firma wayno pio cugulen hay yoftane Boukari futir mo gide tan le kangar an sa opan ko batta ni ko mi ma nana be bonne neɗo wawa ara jagga ɗum mais dans les sacs mbiya ko ɗum Non, wona kanko wujji wurtumo andara. kam wujji ɗo tawi kota ɗo En wayro wonko ƴewanno. ko ƴeewan Ko miñe. En wayro wonko ƴewanno ɗo. Artira hakkille ma ande. waccata hami daw naata suudu homo ƴeewa Artira hakkille ma. Sofia barke rasulullahi o yaltan xayso Non, calme-toi. Calme-toi ka Abdourahmane jooɗo. Jooɗo gartira hakkille ma ande wor mondication ma ɗiɗo affaire uji. Jooɗo. Artira hakkille ma. Pour waɗat niyam. Fitin haydara wawa reglude. En wayro wonko ƴewanno ɗo en. Woni ko kanko wujji halis ma. ko ƴeewa ɗo Tawa wonko ƴewanno. ko ƴeewa ɗo Sofia ko ƴeewa ɗo ha les Artira hakkille ma. Calme-toi. To wonna ɗo an fu aɗan faa. kala ni dano dugdo be galle fako sabab ma Boukari an ko won Boukari comment ça souje nen ha Boukari ko ɗum Amadou Amadou hollum Sofia barko jamon Wona jam de. Ka Abdourahmane wonno fiide ka Boukari. piggal Ɗum seydi. ko Boukari waɗi saka Abdourahmane fiyam Ka Abdourahmane wi ka Boukari naati nder suudu ne lincira bagage mum. Tawi ɗum ɗon ne yurno valise. Haalis ƴettanoɗo ɗo henno. Oyi ko ka Boukari ƴetti ɗum. ha Wallahi. la ilaha illallah Tenen jeew. Mi haalama gueɗel gotel. Haalis o min mbeɗa andi hol ƴettuɗo ɗum. Te mbeɗa andi wona ka Boukari ƴetti ɗum. so Boukari ƴettani hol ƴetto ko Boukari waɗa suudu janon Ɗum hayi kam de. yaw suudu janon kay takketta Kono noon un jour viendra. Mami leerno ƴettuɗo haalis o e dow yimɓe ɓe fof. Taw mi accani hay goto onon fof ndendinam mi haalan mon ɗum. Inchallah. Allah ko moƴƴi Boukari faut parler tu ne parles pas amanelma Boukari ka jalo gujiɗa kayso na wanda jongo ma walla puwani jongo ma mbaɗon noos caggalam wallay ko miijoram ko mi suwa jaggude ko jiɗimi jaggude timminde ko mais ñande timmimi hakkude ma hande jongo ma woni an kadi officiel wallay mi waɗa jongo ma onon ƴiɓe mi waɗa goto mon wona sali haalde maintenant ka gujjo wona ka gujjo joni o watti wujjude hay sa rokke jongo ma pour yew mbaɗon noos mais hande gasat
so yimi ma wala tan mi nawe kaso wiye ko min wari yon mi wala non tan fo njodon mais so yide tan wajal joddo ndiya ba ija an ko ñu kintare dama sula mi fara ñukkinade so mi nendo indam jongoma Fatima ko woni am nero so ñukki ko en fo kanyum jebana ka ñukkino ko bone ma tan ñettuda o bu ñukkin dama sulam kalmina dama sulam du Fatima aran ko jinmi haalendem dedo balle fara ƴeewo min sitima cherche tu vas me trouver aran ko jinmi haalendem halis gujjaɗo he indam nde mon ko mbiyami wiidem à partir d'aujourd'hui mi yiɗa nantude hen jongoma so tawi noon a yiɗi jam e puis an won holyo mi woni holo mi woni jongoma hande mi wi jongoma jango ɓenɗa fof mara ko galla men tawɗami te ɗin ko cengta gallami dama sulami ko miijo ɗom ko so woni gongo Allah wawi wona gongo Fatima Allah wawi wona gongo tawi mi sara tawi momi jooɗema aset ha aset art aɗa wawi ɗum mara barke rasulullah sara tawi momi fiye ha porte porte ana o waɗay tout ça watta so ɗemgal kolo dengal mo joguiɗa ɗum cukuɗa mi sa cengtam cukuɗa ñaman jaata mimi haalima ɗum guila ko ko ɓooyi min ñamatma on fait mi warata ɗo hani Fatima miijo min waɗa e galle andu weɓatade hammijo Moftama haydara. kami yiya ɗum tane yitara mimi ma ñamata mam min tout Jotta ça tan awni ko wona kuɗɗoma mi mam an woni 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 doore ma cigani ha wela ha wela mi fiyata hami joore e dow ma mi ƴewtam min wonko mbawɗa yem Tu te sens bien? Ah Sofia min de mbeɗen ɗoran. Sa yi nani mi haalan haydara parce que Fatima nan ɗo jooɗi. Kono nen jeewa waɗi erreur noon. Gonga ni neɗɗo fof ne waɗa erreur. Te mbeɗa ñaagui Allah nde ɗo jumre worma wattu ɗum e gurdam ma. Sabu debbo so resama e galle ene foti wadde ko heewi so wona ɗiɗo oɗo dega. Sofia min to gonmi ɗo mbeɗa andi Abdourahmane yafata komi andi ko panmi o yaltinami gallo tan mi yaha lawulam sabu ɗe gacce mi heƴani hen Mara ko seyɗan natno e ma kono noon an jimmi ko pama ka référence aɗa foti andude no jooɗotoɗa eno mbatta eno mbaɗirta yimɓe fof ñambara koye ma jimmi noon ko jetta Allah koye enen fof poɗɗen ko yettude Allah ka Abdourahmane fonno ɓurnuɗo o ƴettuma an e bagage o yaltin kono hakkille mo suwa wonde hen taw kono noon tawi wayi noon jimmi ko daroɗa dokka hakkille ma Allah e ɓernde ma o heedanma bangeji fof. Sofia a sikki Abdourahmane yaltintaka mo hoyno kaɓe dow yimɓe fof kaade hakkille mo ko arani hen taw woto miijo ɗum an kay ɗo joni ko an wallata hoore ma kacciɗɗa anani an kaldami de kaccitade jimi ko kacciɗɗa ɗum anani omi ñam Sofia ma ñam mbiɗa ndiyam accuma poftuɗa ananda woro bukari uji kali so tinum jongo ma pourquoi ɗum Fatima ko mayde tew jonion la ilaha illa Fatima wurtoñ Fatima anan adan ɓurtinde ko ɓurtini aɗan ɓurtina toño mi janan pour quoi wiyamo ƴetti haali so rokki jongo ma inna onen teppi kurugol mum ngal jaɓani haalde minen nam ɗum posim kese ha ma en saɗi haalde so jaɓani wiyano so jaɓani haali holto pawɗa ɗum kaw o wuji i andanen ko mawni ko haali ɗum yo Amadou ko an pannumiɗo an Jongo ala mayɗo galle Amadou he Bukar ina wuuri ala jongoma ala bongoma alan ko jinmi haalandem jinmi ko kaldanakami Fatima ni no wonire galle ni ko kanko oppira noon tew min o anda min mi wala geƴƴode ko jol ko nandirma kadi e Fatima holko irtinir on kadi anne hani haalis Abdourahmane gujjaɗo ɗo e gallo eyi Fatima yah wiya ko Bokari wujji ɗum Bukari eyi mi haalani noon min naniri no from omo wiya hay jongoma kay gujja totta hen jongoma kanko ma hani wiide noon ala ha ɗeɗo balle fof noon mi ƴewri ndi Fatima ne ƴeewa mine wattayam yittere kono min e makko so renahim ɗo e galle mbomi jooɗe makko aset ha aset arta ala ɗum ko min wima noon okkam jonggom woto bonnan hoorema an ka jiɗɗirɗo e Bukari sa haaɓe Fatima joni ɗum irtiɗo wona probléme uji tan ɓeyto min jinmi ko usta probléme uji galle wotto tooñ Fatima jingu haaliss o min mbiɗa andi holto haaliss o naati anan kaso ngande ɓen joɗa naalo goto defi maayde dowlo ha
tey jimi ko rendin mon onon fof mi haala mon haali soto naati caggal ɗum noon abdourahmane boukari hono ɓe mbaɗi hande amadou gallo nene fusi nene haaɗi wi rok min kam mi anda ko kañi ubbaɗo mi anda fof ko o bone woni on mbriɗi andude onon holko jiiɗuɗon e bokari ha bokari onon tan jiiɗi yumma e baaba ko miñiragel moɗon ha kanko abdourahmane e darde makko e doole makko ɗe fof kam arandi heƴani bokari tan ɗefta goɓɓe tan elle tan joguiɗo wowru muɗum ara guna tan no gunowo tigga deg tan ara roofa tan ara fiya omo fiya ɗum boni ni o jaggiri mo ni o watta mo ni noon mi haalani haw pari o jaggi mo ni omo fiya ɗum ne haali amadou an mi paɗanariya amadou har kay soto nani Sofia mais o wallahi mo andal o so ida terta mo wadam santire wana wi ko galle ko wadam fas yo gas yo weltan o buga do ngabul ko hala nande to kay so nani wala ko mine mako do suude galle yo jongoma ani fatima ko batton ko haydar jaada hen wara jabe wadde problème ñen fof e galle he odon gulla gori mom foni sika bangel wulla bangi on ganda ko mom pour dépasse de don de han dum ni yodi ko batton do ko ni yodi Sofia hala ka woni min fatima min manda fatima holko yidi an halis gujjaado do e galle he ala mo mbira sona min fatima kanko hana wa halde hunde taw nana inde jongoma min yo oppam o selem wencet kanko holko yidi ha takkide hunde ko waɗani ɗum cikira ni weli ɗum welay jongoma mbiɗa andi ko kalta koko gonga tuma hay goto yiɗa ɗum kono noon jimi ko gartira hakkille ma yimɓe ɗiɗo so gondi wodata ɓurɗo hakkille te an wonko ganduɗa ma foti diwde ɗon tade haali so musma min mami réglu ɗum ha jiya pawa hen guite ma mi réglinimama ɗum yan holno néglirta ɗum eyyi min mbiɗa andi holno néglirami ɗum ama maniére mbiɗa andi ɗum très bien donc noon jimi ko gartira hakkille ma joɗɗa ndeƴa gacca duggo ɓeɗo so yeehi ha wiyama jongo ma fotani wonde dugde anani de d' accord ok jaranya hande kam yani tello janirmi nde wona hay seeɗa ko ma munmi ceenal gasi tata heɗomi haalama an a metta yande te ko an woni gogo am nde oto yejjir ɗum te mimi accatama ñanade mboɗomi caggal ma jimi ko kolla fatima anani an ɓuurimo bondenede ɓuurimo andude aduna ɓuurimo wonde panka anani wallahi jamma o ande o woni kakkude men mbiɗa faɗi tan ha neɗɗo men mbo kam juuɗe nde coppam ɗo mo ndaara jomum hulani hessade ene yiyande sukko e galle ɗi suudu jenen ganim de min ko woni ɗo e galle ala cuuɗi mo naati haaji mala toon ana yaa naate suudu jenen han jiineɗa guyka ko jakkari jere dokki ha guelma oɗon noosa min somi dañi preuve laaɓi ɗo ceer ko o ko debbo ma walla ko guelma wallahi ko min e ma mais pananima noon mbiɗen ndaara noon je t'enlève wallahi je t'enlève min wiyatama e dara yo tan debbo gorko munoma fiima goɓɓeji yim foni ndaara gacce tan addini kam min kala no kalimi nder galle wiye komi kewɗo bone taw sa deeƴi mette warma négatif ko jaham voyage ko fof gallam nen fof si caggalam tinani jigaram ko min woni nega haydara fof ko boni caggalam kala ko wonno caggalam mi tini fof ko noppi ménage mbiɗa wontere mi faɗi mi heppani somi tini hakkude ma ko woodi ko wiya ko no woodi ko sori woodi wallahi mi waɗa tan walla mi waɗa jongo ma ƴeewa tan ko ɓuuri hen
Mana bibi kala nato ga adol kasangu. Ha jonko ngolam ko ngoro. Oui. oɗon celli jaafuɗe kam e dérangement o de kono ɓe sohluno mon ɗa e salo Ko jam. ɓe jogui ɗon ko jewtami tan Min gar. ok jaafoɗon kam noon kono ko min nodduno mon ɗo henna te haajune tiiɗe am no feewi seyɗani heewi ɗo e galle he haalullaji heewi ɗo henna te min mi jaɓata ɗum mi jaɓata yiide enɗam en fof mbeɗa accir ɗum ni hen Amadou aɗa jooɗo koye haala ka jeyɗa aɗa jooɗo koye haala ka jeyɗa ka Abdourahmane jimmi ko andindemo noon a tooñi kaw Boukary hande ko mbaddama ko a fawani ɗum hay nokku mbiɗa o wujji kalis ma te o wujjani kalis ma He, o tooñi hoore mum. O min jaggi ɗum mais dans les sacs. Les am tawi ɗum. So wona gujjo ko waɗata ɗon? kanko noon andi ko waɗatno nder suudu ma kono kam mbeɗa andi mbeɗa yanana e joomum haalis o wona kanko ƴetti ɗum Fatima ko mbadda jongom ko a fawani ɗum hay nokku a tooñimo noon te neɗɗo sala tooñi ɗum yata aɗa jogui preuve te an hay preuve goto ala Mawni ko wi ko Boukary ƴetti aɗa sago ɗum tan mbamwadde rasi. Fatima hande jimmi ko keɗɗa kam par ce que min woni yummum probléme o ko min haalata haala haalis o to naati donc jimmi ko keɗɗa kam ala ɗo haydara kada haala
ƴettini oɗo enveloppe haalis ma ndeni amina addi ɗo police nder jamma ene visite cuuɗi yimɓe ene tuuma yimɓe mon fof tuumi ɗum ɗo hen amina jaasi amina woni mbabba amina woni rewandu ndika o kaalis amina ƴettu noon yimɓe gonɗo e galle goto fof tuuma goɗɗo o tuuma goɗɗo o kay ɗum taki diyade nde ƴetti bagage mum waynaki hay goto o huuɗa Sofia Allah jarama jarama kadi ɗum ko mbaɗɗa ko ɗo a laɓɓani ɗo ko heewi ɗum taki an gonal ma ɗo e galle he wawa was ɗum noon Allah jarama jarama Bokar miyam yimɓe ko jarnoɗami jafoɗami he mbeɗa moole Allah sokkito am ha laaɓa tos woppam tout tranquillement mbeɗa moolema Allah Bokar min wawamo accu hunde ko ɗum muusi ko ɗum hamni ko fof ka miñam ɗum tan jiɗmi ko jarnoɗami jafoɗami Fatima anen haɗa yarlo haɗa yaafo par ce que miɗa andi ko reɗɗi ko hakkundami Bukari ko ɗum welanima ɗum noon miɗon ñaagui jaafo ɗum min jarlo ɗum Olu wiyaymo neɗɗo sono resa resa ko Abdourahmane Abdourahmane resa ko moƴƴi fof ko onon lebti yimɓe ɓe onon gaddiɗo bandiji fof ne ngala nono bonɗo galle o an joni en bonni galle bonni famille avec ɗum kadi pawɗo fawde Allah mo pawɗo no jowa men kadi nan ɗo e galle ne waɗa ko waɗa e gosto sa haalde yumma ko ala ɗo ba mo ko ala ɗo gorko mo ko ala ɗo yo hoccu bagage mo yalta galle o mo wanno ƴewde dufti fayi yeeyi laamu ko jomum ko waɗa ɗo on ɓe lapin kono kam wawi yo Bukari yaafo o kam eyyi famata bouche là-bas mbiyam wiya Bukari yaafo Bukari fiyede tuttude a ali sennude dow a ali sennude dow laisse-moi tranquille Bukari passe ici passe devant moi passe ici devant moi ici passe ici passe devant moi allons-y non j'en ai marre de yimɓe Poular acca allons-y on passe pas Sofia Allah jarama jarama tawde yiite o kaalis joni Abdourahmane e jiiɓi ɓayre yiiti kaalis o addum jogomo joni hakkille Abdourahmane arta mi hokku ɗum kaalis mum min hay mbuɗum sohlani hen he gonɗi ɗi joni e galle he minen kay min goyi ko tan guilñan natɗon o galle yoni ƴem komi cohluɗo leel ƴemlu am sala min mawli Allah gonɗi tan gonɗi kamta hono kam wadde gonɗi tan garɗon e galle he ƴemmo ɓoyi harmo ɓe sey min ligguel adduno galle fus jam on Sofia ndeni kam wano weɗo kaalis ka joni an min jahata yortina Abdourahmane ha kam rentina Abdourahmane awon an ngal cokatagal hot pawɗa ngal ambo usco Amadou ma wontu yahde har kam rentina yimɓe Amadou ma wontu tan yahde har kam yortina Abdourahmane jaha mbiya nela kam nder suudu Abdourahmane jeeya ɗum hen ar deƴƴa mi nodduma hen ma jaha Bukari mi anda wallahi mi anda Bukari lela fort ha feewa mbeɗen yaha noon nder billahi somi nani hunde ko makko rewi tan mbeɗen nder somi nani hunde ko makko rewi tan Bukari aɗa andi liggoto ma somi nani yaha tan mi nanta tan mbimami nanta inde Bukari Trois familles, mille problèmes. Fini dani no be atri majuno be.
problème Serie c'est la yadibe Trois familles, mille problèmes Boni kotigal boni ndam Won kombino dami hey won kombino dami Mbida mi nawlirtake oh mi seretake Tampere gili ari oh tampere gili hoyni kam Fasirabe nanjala